Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli mon no dañirton ɗum subaka foof ɗo e télévision moɗon Pindi TV ɗum noon amin dañi kadi weltare huccidde moɗon oɗo subaka no jaadi toon hen bani mon debbo sehil mon Aissata Ndiaye ne wondi e banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma Banimba Aissata Ndiaye jam wale mon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama e inde on manama e jettoɗe on mbiyama bisimilla mon e roɓiɗo jayndeji ko noonne kadi on mbiyama aljuma moƴƴo malaɓe. Amadou France koko waɗma sponsorisé walla ala de cuwato yettade ɗon de cuwato de jimi ko bleu blanc rouge mane mboɗo heewi drapeau mataw wadde mitinani ne wawi wonde aussi olon ne wawi wonde olon kono France cikkumi ɗum Amadou aɗa heewi toon sehilaɓe France koko dari ni waɗi olon ɗum min fof gotum tan ok naadata roɓɓindu jayndedi men puɗɗorede ne Sud Quotidien tigi jayde Sud Quotidien ari koko yewti e conseil des ministres keñoraɗo ko wiyete joni joni o hono jonde jagorɗe ngo mawɗo leydi ndi arituno hanki toon to galle lamorgo ngo wolitama noon ko kanko mawɗo leydi ndi tan joni joni o omo tigi waɗi accéléré woni tan ko fate banggue gouvernement makko woni jagorɗe ko fate banggue toɓɓe nayyi ɓurɗe jojjude ɗe o sikki so tawi juɓɓi tan ma tigi rew lawol ɗo e wuuro lamorgo ngo ɗo mbiyen e nder leydi Sénégal kala e kuɓal. L'As Quotidien ko hen tigi ari en ɗon conseil des ministres hanki ɗum ɗon noon mawɗo leydi ndi ene wayno ɓuuri hen nayirade ko fate banggue haare gam tigi mbiyen joni joni o folde diƴƴe ha joni balowaltoje ko witte inondation ɗum saabi noon kanko mawɗo leydi ndi e wiide jayde hono Macky Sall joni joni o kañum tan wonti ko fate banggue pompe. Le Témoin kañum Aissatou Ndiaye ari koye gulali e luukali ɓurno ɗo mantinade e nde ɗo yontere nde gonɗen ɗum ɗon noon koko yewti alhaali hono murnogol toon to jangguirdu wiyetendu Jeanne d'Arc ɗo e Dakar holitama noon wonde jayndeni sifo holtan no Vatican en joni joni o jaarini caggal ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe ndin ɗon jangguirdu. Wolf Quotidien ari kadi koye histoire walla mbiyen konguɗi goɗɗi ɗi ganduɗa gaddi ɗo tigui gulali e luukali ɗo e nder leydi Sénégal ko fate banggue projet woni tan eɓɓore winditade tarih leydi men Sénégal jayde noon wi ene wayno ko nder se perd dans ces histoires ɗum ɗon noon wi tan ko Iba Der Thiam joni joni o wasi walla mbiyen majji e nder joni joni o tarihaji muɗum ko wona ɗum gulali walla mbiyen mette ɓe ganduɗa ɓe ko khalifaɓe général tawi ko tuma manam jopaɓe hen ɓe nane tawi e nder jayde ko noon kadi konguɗo mo ganduɗa ko Kalidou Diallo men ɗo wonde jaggoɗo kalfinade ko fate banggue jangde e joni joni o seki on ɗon copie mo Iba Der Thiam. jayde Dakar Times kañum ko haalata ko ne gasa wela yoga e yimɓe tawi ko hoɗɓe ɗo hen e nder leydi Sénégal saabu nde wi joni joni ko tekkinde doole kam tigui e mbawka ko fate banggue hono kuɓam walla mbiyen casam leydi men Sénégal ɓe ganduɗa ko goomu witengu hono tawi ngo wayni ko tirki witengu hono powership kamɓe tan jetti ɗo e Sénégal beele tan ɓe mbawa tigui tekkinde ko fate banggue production on ɗon ɗam ɗon kuɓam. Vox Populi ari koye ganduɗa ko waɗal mbiyen arti koye conseil des ministres hanki mo mawɗo leydi ndi yuɓɓinno e subaka he ɗum ɗon noon ko fate banggue tigui toɓɓe kewɗe ɗe o teski o saaha ina jaari caggal ɗum tagui jayde wi Macky kay ina wondi tan e mette no fewi saabi tigui haw tappingal ɗon tabal ko nonne kadi o yamiri walla mbiyen o yerima tan omo ganduɗa ko Serigne Mbaye Thiam joni joni o nde wawata kay ene wayno o yuɓɓinde walla mbiyen yuɓɓitinde ko fate banggue caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina wonda to banggue inondation ko noonne kadi e jayde wi o fewniti walla mbiyen o watti lawol omo ganduɗa ko Mamadou Talla jagorɗo kalifinaɗo ko fate banggue jangde ko fate hono haala rewno ko ɗo to banggue Jeanne d'Arc. L'Observateur jayde groupe Futurs Médias Aissatou ne wayno jayde ari koko yewti ko e karanɗin ɗo joni woni tan jangguirdu ganduɗa ndu ko Jeanne d'Arc jayde noon wi ene wayno ko jiitodiral hakkude ɓe ganduɗa ko sukaɓe haɗanoɓe woni murnotoɓe e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe tigui ndun ɗon jangguirde ne wayno ɗum ɗon jogorani latade e wiide tigui hono jayde nde woni jayde L'Observateur.
Jayde stade ko ɗon guddirten Aissatou Ndiaye ene wayno noon ko gayi mawɗi tigui woni e affiche on nden ɗon jayde woni e stade Sadio Mané Kevin De Bruyne Lionel Messi omo ganduɗa ko biteɗo Kylian Mbappé jayde noon wi ene wayno ko yimɓe tan ɓurɓe mantanade joni joni o walla mbiyen ko fetto ɓurɓe mantanade joni joni o itan ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni 2019 e fuɗɗode tigui hono mbiyenna nde ɗo hitande kono ɗum ko hono woni caɗele teskade e nder fédération sénégalaise de football hay so tawi wona caɗele tigui hono mantaniɗi hatta kam jayde wi ene wayno ceergal tigui ina soyna hakkude Aliou Cissé e DTN o hono Mayacine Mar gasi haalaɓe ceer Amadou gasi haalaɓe ceer ɗum noon ɓe sikkitanama dade yarata mbaɗa yara sahaji ñalawma fof lawol gotol noon ko noon wadde cat ɓurma hen forde mbiɗa sikki ko barade makko fawtata on kay fawta barade ko capato capato noon tigui Amadou en garate ko ganduɗa woni fait divers walla gueɗe rendo hande ari koye ataya no ƴettirte ɗo e nder Sénégal ine ƴeewa hitande 2013 joni ina waɗi différence mawɗo mo ganduɗa ɓeyditima no ataya waɗirteno walla no ataya ƴettirteno ɗum ko ganduɗa woni warga noon so haalama tan ko ataya ɗum noon saabi ko timmi 8000 tonnes e hitande 2000 par hitande gila 2013 ha joni pa hitande foof ko tolni 8000 tonnes ina naata ɗo e nder Sénégal walla mbiyen ina waɗi consommé ɗum noon woni ko ganduɗa heewi to banggal koppareje noon timmi 4 milliards mo ganduɗa milliard uji 4 ganduɗa ete ina naata hen hitande foof caggal nde ganduɗa hitande 2013 ko 3 milliards wonno Amadou ɗum noon ina hollita ata ene ɓuura ɓeyditade e nder leydi ndi kadi mi haalanma kala jiɗɗo andude ata ene yardete tan walla ne yare ɗo e nder Sénégal yo ar ɗo e piindi saabu Abou Samba Diop eɗen gandi ko jaraw ata e goto caɗum woni bras droit makko kañum aussi ne wayno siwantoma kala e saaha to radio Teccan aussi ko Halimata Dia e Baba Hamad Thiam yimɓeɓe ganduɗa ɓe mbiɗa sikki ɗiɗo 8000 tonnes naatoje nder leydi Sénégal kamɓe ɓe consomme hen ko heewi ko temedde kamɓe vraiment ne hen limi daw paquet en tout cas kono ɗum ko hunde ganduɗa nde ene teska no fewi no mbirɗa ni e jandi l'observateur no wiiri ɗum ɗon noon ko hunde wonde tabal no fewi toggude 2013 e fewde ɗo ɗo gonɗen walla 2018 ɗum ɗon noon tolnima on ɗon mandam hono ko witte exportation o walla mbiyen importation ne wayno tolnima e ko tolni e milliards e copreje CFA ken narɗo e nder leydi ndi wadde ene anda tan vraiment ene yare atay wona ɗo tan e Dakar eɗen gandi kadi e nder Sénégal e nder guure mawɗe e tokose kala guure dowri e guure gonɗe e nder e dow godron ene jara ko noonne kadi ɗanniyankoɓe wonɓe laddeji ɓe kala e saaha so tawi jiiɗi siftorde gayi tan poɗat ko barade mumen togga e on saaha jooɗo enen jewtira atay kadi ne jogui sirlu mboɗa andi ɗum ma Abou Samba Diop arɗo hen e ñalawma goto haalan yimɓe holko woni e sirlu ataya en tout cas ataya ne yewta Amadou ko neɗɗo yeewa fof so fawi ataya tan a yiyata jobɓe ɓe so uuri ɗumen tan garat yewtere ara wela yimɓe gona e jaam gona e dow jaam ataya dal woni ko ganduɗa Amadou ina ɓeydita jaam ɗum kam ina ƴewtinda no fewi e dow ataya walla mbiyen warga so fawama ha uuri tan wonɓe ganda ɗon no pawirta ɗum ni Amadou fawde ataya tan ha ɓenda ha ɓawla kurum minde ko ataya capata ɓuranima mbiɗa sikki tan so renaki ma jour goto arɗo ko alla yimɓeɓe no ataya defirte so wone mi nani no waji goto ko fanniyanke on ɗon banggue no wona tawno ataya ne safra ko heewi so tawi waɗirama no wirani wonno haalirno mbiɗa andi ñalawma ar après ƴeewen so tawi wonko pamɗa hen e on to gandinat bandiraɓeɓe wona ɗum ko ɓaade ko ata e kalten teddiniren oɗo ñalawma hande aljuma aɗa andi fedde Pini TV dañin ɗo funeɓe en kaali ñanden mbiyen hono Pini TV hoore mum dañin ɗo funeɓe kono kadi e balɗe ɓennuɗo ɗe Pini TV dañi hono groupe mo ganduɗa ne waɗna créé te kamɓe waɓe créé ɓe aysata ko ɓuren ko hawnade ala fof moɓe gandi moɓe jokkodiri ɗo hen tawi ko golloɓe ɗo ɓe pin subaka tan ɓe mbaɗi groupe o ɓe guinniri ɗum Pindi TV wonno ko ñande nogas jeetati lewru mayi ndu ko ɓoyani ko tinden ɗum e ballal Abou Samba Diop alhamdulillah eɗen teddiniraɓe oɗo aljuma hande eɗen teddiniraɓe kadi asuɗi eɗen gandi ko yimɓe yaroɓe ataya no fewi ɗum noon en teddiniriɓe tigui e oɗo subaka wadde ko siwa ataya fo hande tottama groupe Pindi TV mamin garte numéro pour kala mo ganduɗa ene yiiɗi jeeyede e oɗon groupe bandiraɓe on jarama ko ɗo Robindou Dia e ndeli meɗen haadata ko tottude won adi altine so Allahu lamɗo jaabi ko Mati Simal henno e caggal caméra o e ballal Thiat Allah jarama on jarama